weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wudduru ko waktu yoni ha to Ali wuri keɗele kame somona e nder galle ceerno Abdoulaye Cheikh Silla eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoore jaggaɗuɗi ndi tawitinoɗo hanki o to Guinée Conakry hande on e tawe toon to Sierra Leone fandare noon ko yidde darnude lawol ndiyama hakkude Sierra Leone kame Dakar lamorgo leydi Sénégal to leydi Mauritanie sifande cifande ɗiɗi hakkude laamu leydi Mauritanie kame laamu leydi Sénégal ɗum ko hanki o jillo jaggoɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal Yacine Fall kame nando mum Mohamed Salem Wol Marsjoga ɗen cifande ɗiɗi ko newnude yangara ɓesguji leydi ɗiɗi kono kadi haɓade ɗanle ɗe ndewani lawola to leydi Mali fiyande hanki wande toon to Tombouctou armée leydi Mali holliti yaltini kene tolno e sappo e tato joguitiɗo dingiral wolde ko wona ɗum kono ɓen joguitiɓe kolliti fiyande ne ɓe mbanno heccanki toon to ɓulli keesi ɓe jaltini kene tolno e capantati koninke leydi Mali dingiral wolde hayso tawi woni wonande laamu leydi Mali ha ɗo hay communiqué goto suwa taw yaltinde hen to leydi Guinée Conakry wonande CN moɓe mbiyata West TV kam woni jowaɗo hanki o yowi ɗum koccatal tappingal kala ko tammingal kala ko fate banggue jaltingola kabruji e saktude yogay ayawuji gendileydi kala gam hollirede ngankugol wonande haaldeɓe ko rewi lawol e nder leydi ndi kabruji men jolam jaɓeri ko musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo ardire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke ledde ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo balawale donwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ko gandu bindi kumpitiɗo ledde ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke gando tawɗo kadi gandal e nder galle ba mum ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala gorko mo melga wuro jinneji ene yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji ɓalli musoje keeceje musoje kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji e nder wittoji mom keesi omo yiiti joni lekki tawi ko lekki safroki ko fate estomac an gonduɗo e estomac mo estomac tampini sa jokkodire makko balɗe tati ceerta hen ha laaɓa mbatta ñamde mbatta yarde kala ko faaliɗa gorko mo melga wuro jinneji ne yaraɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wona opéré so jokkodiri joni joni ceerta hen ha laaɓa tawa ɗum sekaka ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko ene jogui leɗɗe ko fate usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce kala omo jogui en fannu leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla leɗɗe muureteɗe a ƴettat ɗum joni joni moosa no furi no furu fannu goɗɗo o wiyete ko yiddi ƴeewa ko leɗɗe ureteɗe a wura ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati kadda ton mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuro jinneji omo tawe oɗo saaha joni to Dakar caggal nde ummi to Nouakchott o yi to Dakar Madina Gounass eɗeɗo balɗe mo tawe to Dakar ko adi komo arta toon to Nouakchott kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji numéro makko leydi Mauritanie ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France kadi mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande ma eɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo jokkodirde gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko newiɗo sanne sanne ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Amadou Tijani Diallo ne andi dendagal kilineɓe mum toon to Madina Gounass o ƴetti toon leɗɗe taw ko leɗɗe kesi pul e wittoji makko kadi o waɗi wittoji leɗɗe ko fate estomac noon ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ma bare tati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم oɗo hen debbo biyetenoɗo Maimouna Sy ɓurɗo andirede Mouna Sy mo ganduɗa wonno ko toon to radio télé fulɓe windere baɗanoɗo jewte gurdam galleji tenti ko fate laɓala wonande musidɗo makko ɓi neni makko taw kadi ko guiɗo makko mo wondi jamma e ñalawma mo yewtidanno tigui rigui biyeteɗo sokhna Diariyata Abdoulaye Seck jeyaɗo to Waali Jantan tawete to leydi France ha toon to États-Unis de Amérique ene nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala kanko sokhna Maimouna Sy jaltuɗo aduna hanki o to Dakar walla ni to Sénégal
laamogo leydi Sénégal kanko sohna Jariyata Abdoulahi Seka omo nelde duwaw dendagal radio télé fulɓe kala omo nelde duwaw mo Allah ardini haalirde nde ha tenti kadi nden yewtere nde o waɗanno omo nelde duwaw dendagal musidɓe on kala dendagal ɓesgu mum kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kanko sohna Jariyata Abdoulahi Seka omo nelde duwaw dendagal guuriki koliyaɓe kala omo nelde duwaw dendagal Sénégal Mauritanie dendagal pulago kala nde tawno o holliti wona tan koreji on mbasi wasi ko pulago kala nde tawno darde Maymuna Sy ɓurandirede Muna Sy Muna Sy mo ganduɗa ko darinnoɗo wonande laaɓal ko darinnoɗo kadi wasiyade yimɓeɓe ha tenti so tawi julde taske ari nde rewɓeɓe gartita hakkillaji men no feewi ballodira e worɓeɓe ballodira e ɓesguji ɗi beele ñalawma garowo ko ɓenno wasa tigui addude caɗele e nder rendo ngo kono kadi ko neɗɗo natɗo e laaɓal no feewi daraniɗo kadi rendo ngo no feewi kanko Jariyata Abdoulahi Seka omo nelde duwaw dendagal ɓesgu oɗon kala e dow inde jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe feddeɓle sukaɓe Afrique gardugol ceerno Haabou Dial nede duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kumpital men ɗemgal pulare nder gendidi leydi Sénégal ko balɗe seeɗa tan keddi e o ñalawma biyeteɗo julde layyaji taw kadi ko layyaji jawɗi ɓen yeeyoɓe daabeje jawdi taweteɓe toon to Tambacounda ɓe kolliti kala kay nokkuji jeeyirɗi oɗo saaha ko fate banggue wonande jeeyirɗi jawɗi kala o saaha jawɗi keewi no feewi kono caɗele ɗe kay ko ronkude yiide ɓen sodoɓe hande o noon sodoɓe ne ngakki no feewi kono so tawi ko jawɗi kam kala turnuɗa yo kay nokkuji jeeyirɗi Tambacounda kala ma taw ɗon taw kadi ko jawɗi kewɗi no feewi finaɓe to Dakar kañumenne kolliti jawɗi keewi no feewi kono no wayanno ni to banggue kay yagaraji yimɓe ne coodani nawa heewi tan ko yeytotoɓe ma gartu taw kadi hewɓe hen gartani yogay tayereɓe noon kolliti ha tenti noon ko wayno reedu Fouta kolliti wonande no wayanno ni ene ngakki no feewi ɓe teskima noon hewɓe kay arannoɓe hettude ko wayno jasiñére uji e mbasiŋeji hikka kay ko tekke goɗɗe keewi arde ko wona oɗon sifa ɓe kolliti noon hikka o no wayanno ni ne manki no feewi toon to Wourossogui ballal musidɗo men Ibrahima Jiggo yillima yogay ɓen kay yeeyoɓe kame tayereɓe kala hewɓe hen noon kolliti hikka no wayni ne satti woni hen kadi kollitini ko satti ko dañi hen juɓɓudi fayidinde no feewi ma en gartoy noon e ngal ɗon kumpital so tawi jomiraɗo a haaji ko wona ɗum ko noon ya gara hande o e nder leydi ndi Sénégal ne ɓeydi sattude no feewi nde tawno moni kala yiɗi ko ƴettude oto ngam jultoyde cuuɗi mumen kono teskama hande o yo gay pasuji ɓeydima no feewi kanko jaagoɗo yangara o noon Yaquba Jemme o holliti maɓe daro hen addude en peeje mawɗe no feewi beele kadi ɓesguji leydi ndi kala moni kala wawa tigui jultoyde cuuɗi men ko alda e caɗele hay seeɗa gartaten koye hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko tawnoɗo hanki toon to Conakry hakkude makko e général Mamadi Doumbouya ko hoorejo leydi Guinée kono kadi e Ba Wouri hoore jaggoɗo leydi Guinée ɓe mbawi noon yewtidde gooɓe jiile jaƴƴe no feewi ko fate banggue ɓeydude faggudu hakkude leydi Sénégal kame leydi Guinée ha tenti noon to banggue gaz keso jiitaɗo e nder gendi leydi Sénégal toon to keerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie kono kadi maɓe ndendu culture kame ko fate banggue gueɗe dawrugol e ɗiɗon fannuji kala kanko on hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko iwi ɗon ɗo Conakry yaɓani toon to Ferta wona woni sahali wona jaɓɓima mamo toon nando makko mbawi yewti toon ñalawma hande o toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tenti noon ko fate darnude lawol ndiyama ɗum ko hakkude Ferta wona kame Dakar beele kadi ƴellide faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala jagorɗo balle kame enɗamo holliti wonande binditanogol ko fate ɓen nangganoɓe
taw kadi ndumba e fitinaji bannodi hitande ujunade nogase go hayti hitande ujunaji ɗiɗi e nogase nayi kene foto wonde ujunere e temedde nayi capanɗe jeetoɗe ɗiɗo taw koye dumbanoɓe e oɗona fannuɓe ɓen kala mbawi kay tottede fodde mumen ken tolno e temedde nayo e ɓeena ha hande keɓaka kono kadi numéro ji téléphone ngaji mumen ene nodde keɓetako kene wona temedere nogas e tato oɗo saha taw ko dossier médical mumen mbaɗama validé beele mbawa safrade taw koye ɓen jayinoɓe ko fati fitinaji bannoɗi e nder leydi ndi Sénégal to Kaolack majeur Aliou Kandji kam wonno wonande gonnoɗo chef de la gendarmerie nationale gonɗo e foftore mum guilay dossier 2018 nangganoɗo e ñalɗi jewtuɗi ha waɗa garde à vue ken tolno e balɗe ɗiɗi yoɓi caution mo ene tolno e 30 millions ko prêt franc CFA o accita noon koye dow sarɗi wadde mo jawo tawi kala saaha kay on wawa nottade tribunal juge saria leydi ndi wonande ko rewra ko fate jeeygu yoga e parcelle aji taw rewani lawola trafic ko fate médicament contrefaçon wonande kay pharmacie ene wonde police toppitiɓe on fanno mba jima to jeere Thiaroye taw kadi koye bettere magasin uji kewɗi e boutique aji kewɗi guddama toon hewɓe nanggama toon dépôt ji kewɗi taw kadi ko poɗɗe jarateɗe e cafroteɗe kala taw ko contrefaçon wawi kay yiitede hen ɓe kolliti maɓe ndewido golɗo henna laytol haaɓe mbawa kay wiide teeɓa kala wonande kay dognoɓe ɗeɗo henna poɗɗe taw koye dow sifa mo rewani lawol hay seeɗa Cheikh Sow woni inde makko duuɓi nogas tan wo yaranno toon to Kermassar kam tawa to ladde mbawa ene weltay lekki wonani noon caɗele mawde jinnaɗo makko debbo ngam hollidde andani ni ko jeeyi sababu wonande ɓiyi ko bireɗo Cheikh Sow jeyde sababu wartade ala kala koɓe jiino e muɗuma ko fate ɗiɗon sifaji ha ganduɗa ene jeeyi sababu yaltinde jomuma aduna haɓade jiilaw kanŋe to maayo fallemma jeeyi sababu e lewru me tan kene tolno e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi taw kadi ko site laylaytola o péage woni ko yiita nanga taw kadi ko ɓen dadiɓe jeune militaire koko haɗano yiilade kanŋe taw koye ɗin nokkuji kala ko wayno ko mbiyata Bugoda kame Bantanko ha fayma to Fagodo kame Musalla Moura Saraya ɗi nokkuji kala ken tolno capanɗe jiɗɗi moto pompe e motoje goɗɗe kala woni ko teta e oɗon sifa kala tombour police fawi juuɗe mum temedere capanɗe nayyi kilo taw ko drogue ɗum koto place Mbalinga wonande kay jeynoɓe on drogue ɓe ko watɓe ladde dogi police noon fawi juuɗe mum e temedere capanɗe nayyi kilo ɓe erima finoɓe toon ɓe ne mbawata gollodirde e police beele kadi ɓe mbawa tigui jaggude ɓen waɗoɓe trafic drogue e oɗon fannu taw koye ɗin plage ji to consul général de Sénégal tawite toon to Maroc Casablanca erima Sénégal naɓe finoɓe to Maroc nde ɗoftoto saria leydi ndi siftinde moon leydi Maroc e ballal sawtola roi Mohammed VI hollitino julde taske hikka nde ko julde nde alda e layyadi alda e feere nde tawno leydi ndi ne jogui caɗele orori o saaha gonaɗo so tawi no moni kala wi ko ma hirsan jawdi ene gasa ɓe natana kiris caɗele ko fati orori ɗum jeeyi sababu noon hitande hikka nde jawdi waɗetake e nder leydi ndi kala kanko on noon consul général de Sénégal tawite toon to Casablanca o erima Sénégal naɓe finoɓe nder leydi Maroc nde ɗoftoto walla nde haalande roi kamɓene nde mbasata warde ɓe mbasa wadde feetuji maɓɓe jeheten ko ton to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo ma artan men uditala juma taw kadi ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sir Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe hettitoɓe Weltare TV
weltare ɓiɓɓe fulɓe anndeden ma sar Abdoulaye Sar kabrumen ɗo e nder diwan mo Medina Gounass wuro ina wiye Bawalla ngo tawete koye nder commune mo Lenkiring hakkude makko e Lenkiring hedde kiloji 14 ha 15 e oɗoyte aljuma jawtuɗo caggal nde ɓe diide jumaka fodde rawane hikka noon jumaka wawi timmutore kala machallah e yamrore ceerno Jam Tidiane Ba yamirno ceerno Sarif Mo Seydou Haydara yo toon wawa didande e jumaka e oɗo sano jumaka timmi nde timmi noon ɓe mbawi habrude ceerno ɗo Jam Tidiane Ba wonde jumaka timmi ceerno toɗɗi ñalngu aljuma jawtuɗo ko nden jumaka wawi udditede ceerno noon nelli ko ɓiyum ene wiye Seydi Allal ceerno e délégation mo timmuɗo mbawi yaɓantonde wuuro men Bawalla gam udditde kan jama Sar Abdoulaye Sar bandiraɓe julɓe on ñalawma giwri banggue Guinée Bissau Guinée Conakry ha e nder diwan Medina Gounass takki ɗum kala leyɗele kala machallah bandiraɓe gadi tawtede uddigol kaɗo juma nde ceerno Sidi Ala ceerno yetti to wuuro ɗo bandiraɓe kala mbawi jaɓɓademo kono kadi mbawi koye yewtude jewte belɗe tagal mum Sidi Ala ceerno yettini saminade ceerno e wuuro ngo saminade ceerno e diwan o kuuɓal tagal mum noon ɓe mbawi nanggude heure mo juma o juulete wiya ko 14h15 ko nden jumaka juulete goto kala noon ene wawi ruttade toon to galle jaatik muɗum so 4h15 yoni enen kala kawlitoɗo jumako noon tigui waɗa nde ha on saaha yonti noon bandiraɓe kala calligi pewnotiya peewi ñanti ha yooɗi mbawi hawri ɗodde jumaka e on saaha no siidalal ceerno mo ceer dedi o ko on julni jumaka caggal gassi noon bandiraɓe kala mbawi wadde jewte belɗe jewte kadi jurmaniɗe hollirde so juma mahama yo jomumen tinno hen no fewi no fewi kono kadi waktuji ala ɗi kala juula nder jamaka sukaɓe mawɓe foof machallah yo kawra toon juula toon kono kadi waɗi suwa kikiɗe ɗum fof haalama ene fof waɗe nder jamaka no mbasa ɗaccude jamaka yeewa kamɓe koɓe kolliti so Allah lamɗo jaaɓi maɓe tinno hen no moƴƴi en gaare wuuro ngo noon en tawi machallah wuuro ngo en heewi leɗɗe machallah yo gawa e nder wuuro ngo guila mangoje ha leɗɗe goɗɗe kala kono kadi wuuro ngo ne heewi almuɓe machallah ɓe ganduɗa ko jangguɓe alwanil karim taw janggi ɗon ko toon to diwan mo Fouta toon janggi e oɗo saaha gartede wuuro ngo e mbadduɗal timmugal e nder wuuro ngo jongal e ngal jangga machallah e on saaha noon nde ceerno wonɗon ha taksano yonti taksano juula e on saaha no ceerno waɗi duwaw tagal mum noon bandiraɓe yoɓe ɗaccita goto kala wawi ruttira toon to immino ko musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Medina Gounass fewde weltare TV weltare ɗi fulɓe anduɗin ma Sar Abdoulaye Sar Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Medina Gounass e diwan mum kala golle ma jooɗi peewi ɗum woddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie hanki o noon seppoji kewɗi mawɗi juɓɓinama toon to yeeso sursarde to leydi ndi walla yaha to place de la liberté to Nouakchott ngal moɓodiral noon ko rewɓe worɓe sukaɓe kala jeeyi sababu noon ngal moɓodiral kay ko wiide sariya yo waɗane oɗo en suka debbo biyenoɗo Hawa Taraware mo duuɓi 17 mo ganduɗa ko baraɗo taw kadi ne tuuma ko viol mayiɗo e suudu suka debbo mo ganduɗa suka gorko noon police yaltiniri taw koye dow oɗon sifa ko ala ɗum ko noon hewɓe ɓen dawriyankoɓe hewɓe kadi e ɓen wonande daraniɓe haqqe innama ade e nder leydi Mauritanie kolliti haqqe debbo ne yaɓɓa no feewi ha tenti noon e kala saaha teskama viol aji ene mbaɗa faade sukaɓe rewɓe tene gaɗa joomen mbasen pittali men taw ganduɗa sariya kato jinɗo poɗɗo waɗede joomen mbattake hen ɓe noddi tan ko yo sariya waɗe hen ɓe noddani goɗɗum aɓe gandi leydi Mauritanie ko leydi islamique l'islam noon yiiɗa ɗeɗo hen gueɗe ɓe noddi tan ko kala baɗɗo ngal gueɗal so tawi naggama ko satti yo fawe dow muɗum beele ɗe gueɗe ne natta wadde e nder gendidi leydi Mauritanie nandiral sifande hakkude Mauritanie kame Sénégal ɗum noon ko jagorɗo mo leydi Sénégal woni Yacine Fall mo affaire étrangère mo leydi Sénégal kame nando muɗum jagorɗo mo leydi Mauritanie Mohamed Salim Wolmar Joga ɗen sifande ɗiɗi hanki o toon to leydi Mauritanie ɓe mbawi sifodirde jokkodiral haɓade ko fate ɗanle ɗe ndewani lawol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko kadi sifande wellidde ɓesguji Sénégal naɓe nder gendi leydi Mauritanie taw ko aroɓe somade ko noon kadi Mauritanie naɓe yahoɓe to leydi Mauritanie taw kadi koye délai ɗe ganduɗa jomum rokka kala ene wawa ɗoftade délai ɗe soɗe dabɓe soɗe juɗɗe kala taw hoore maɗa aɗa jogui ɗin ɗereji aɗa woni e lawol so tawi police nanguima sa holliri taw aldata mum e caɗele hay goto ɗiɗo farillaji woni ko farla e dow ɗe cifano ɗeɓe sifodiri ɗum ko ñalawma hanki o kanko Yacine Fall noon wo dañi joɗodade e hoore jaggaɗo leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtittanɓe jaaƴi no fewi
kono noon kanko jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie o holliti ɗum ɗo hen firti tan ko hakkunde leydi Sénégal e leydi Mauritanie ene waɗi kaldigal e nandiral kono kadi ko leyɗele gonɗe e dialogue dewɗo lawol wonde cifande ɗiɗi sifade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala teskede asmano koko wahliti e kala saha ko keneeli woni hen sahaji kadi ko duule jeeyi sababu noon keneeli ɗoftuɗi toɓoli seeɗa jippinoɗi toon to asaba ha ganduɗa ko ene tolno wone galleji nderguiti toon to Adiara noon ne tawe diwan biyeteɗo Korguel e nder diwan mo kiifa ko wona ɗum konon tambiɓe cetal ballal mbaɗi toon balle mum ken tolno capanɗe jeeɗiɗi galle heeɓi balle taw koye jayinoɓe e oɗon sifa teskede asmano ko bahlitiɗo jeeyi sababu toon to kay hayɗi autorité ji taweteɓe toon ɓe gummini pittugol e memtugol pittugol ko noonne kadi astade yogay caniveau ji balduɗi diƴƴe ha tenti kadi nokkuji tuɗɗirɗi beele wuuro ngo wonay laaɓal so tawi toɓo wawi arde kam taw addata yolayru eɗen gueɗe e gonɗen fannuji kala jeune français mo Nouadhibou ummini kañumne campagne ko fati e laaɓala ngam beele kadi ittude yogay ñooke ha ɓuura tigui wawde wellitade kame lakkitade la douane Mauritanie toon to Bowal laaɗe diwoje ngal tumsiɓe kolliti ɓe teeɓima toon kene foto wonde poɗɗe kewɗe no fewi taw ko contrefaçon taw kadi fano koye nder leydi ndi ɓe kolliti ɓe teeɓima tumaɗo e oɗon fannu kañum e hoore mum wiyama hen teɓɓe kollitima ɓe jokku darde gam haɓade kala ko fate o dorog mo ganduɗa ko bonɗo ñawno ɓesguji leydi ndi taw ko poɗɗe contrat façon ɗum uddi kumpital men nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to Tombouctou konin koɓe leydi Mali fama camp militaire mabɓe hanki o jenanoɗo jangu musgu no fewi pellodiral piyanɗe ɓutte no fewi ɗum ko hakkude konin koɓe leydi kamɓe ɓen pelle joguitiɓe wonande armée ji état major général armée gendi leydi Mali o holliti nde fiyande Wulde Diaw o holliti konin koɓe mabɓe mbawi dartade nden fiyande o holliti ɓe teɓɓiti sappo e tato sagata eɓen joguitinoɓe hay so tawi woni haalande ɓen joguitiɓe kañumen jaltini e polgu mumen ko fate ɗiɗon fannuji kono kadi laamu leydi Mali holliti derguiti hen otoji e motoji taw ko ɓen arnoɓe e oɗon sifa ko wona ɗum ko noon fiyande wonnode toon to ɓulli kesi noon ne tawi nder région mo Douentza nden fiyande Wulde Diaw nde ganduɗa hande armée leydi Mali holliti dartima nden fiyande ngam teskede o saaha deƴal arti toon to ɓulli kesi ha toon to mondoro kala kono noon wonande ansarul islam wal muslimina taw kadi ganduɗa ko ɓen wallidiɓe Al-Qaïda ɓe kolliti nde fiyande kay ko kamɓe tigui gumminide ɓe larbima fiyande mustere fe ha ganduɗa ɓe teɓɓiti ko ene tolno e capantato koninke mo leydi Mali hayso tawi woni laamu leydi Mali o communiqué ɓe cuwa artu hen kono dañi vidéo ngaji jiyaɗi wonande kay ɓe nangui wone koninkoɓe leydi Mali aɓe dokka ɗumen ni ñamde woni hen aɓe mbarmin ɗumen woni hen kadi ene leeline maayi e dow vidéo ngaji ɗiɓe pilmi ɓe kolliri toon kay woni koye jimadi mabɓe hono no ɓe kolliri toon to ɓulli kesi ko taari ɗum kala fiyande nden kadi wannode to ko biyeɗo tamba no ko biyeɗo Tanambogo noon hakkude Sira Korola e Mouradia ɗiɗo nokkuji kala piyanɗe Gulde Diaw bandude toon kono teskama o saaha deƴal fuɗɗima artude e nder oɗon diwan kala jagorɗo konu mo leydi Mali Sadio Camara tawama toon to ñorodi Sahel fawde tufere mahgol ka militaire mawɗo ngam ɓeydude nden kay kisala e nder région de Sahel mo ñorodi Sahel groupe Al Jawad ko rebel safalɓe taweteɓe nder leydi ndi to diwan Kidal ɓe kolliti wonande kay koɓe binditi mayiɗeli kewɗi ɓe tuumi ɗum hen wonande armée leydi Mali kame wallidiɓe muɗum kene tolno e temedde tato e capanɗe joyo ɗum koye lebbi tati nde hitande wonande kay koɓe teski
ita ɗiɗo hen lebbi tati tugganma lewru mars avril mai tugganma tan mars avril mai ha yettiɗo hen ɓe kolliti hewɓe kay pital men teɓɓitama toon hayso tawi woni won pelle joguitiɗe e naate ngal dinguiral kono ɓe ɓuuri jofade hen wonande kay ko koninkoɓe leydi Mali kam e wallidiɓe mum kala jeheten ko ha toon to Sikasso ken tolno e temedere tufere dorok ɗum woni ko yiita e nder oto gonnoɗo e lawol RN11 on oto noon suuɗa ko nder ƴulɓe ɗin dorogaji fano ko toon to Kuccala suka gorko mo duuɓi nogas e jeetati nottotoɗo AD wiyama hen teb leskoji ne jokki e oɗon sifa no feewi jagorɗo min ngaluji leydi ndi wonande on biyeteɗo Mamadou Keita o holliti e sifande makko dartingol kala ko fati e jiilogol ngaluji e nder leydi Mali ko wayno kanŋe e ɗin fannuji kala fuɗɗoto ko 15 ndu lewru ndu gonɗen ha capantati lewru septembre kala kay jiyaɗo ne asane yiilo hen koko fawete mum ko teddi no feewi ɓattogol julde taske teskama hewɓe kay yeeyoɓe toon to daral ngal garbal to daral ngal garbal taw kadi ko toon to Lafia Bogo hewɓe hen kolliti o saaha guuri toon ko caɗele musɗe no feewi tenti noon biyeteɗo Bakary Coulibaly holliti iwi ko toon to diwan Ségo en addi daabeji yeyde haɗo hen yiyani kileneɓe heɓani taw hay kileneɓe ko fati e ɗiɗon fannuji holliti oɗo saaha aɓe kewno yeyde no feewi kono ha saaha gonaɗo gueɗe ne cattoriɓe no feewi sanki o to Guinée Conakry hewɓe kay wonande e ɓen daraniɓe haqqe jaydiyankoɓe ɓe erima laamu leydi Guinée o saaha kankoɗo hen jaydiyanke mo ganduɗa biyeteɗo Habibou Marwan noon jaydiyanke biyeteɗo wonande Habibou Marwan Camara mo ganduɗa ken tolno hande lebbi 6 biftaɗo haɗo ɓe ganda to woni aɓe eho laamu leydi ndi nde wata accidde fodde haqqe ɓen jaydi yankoɓe Guinée Conakry HAC eɗen gandi ko haute autorité de la communication ɓe jowi sen West TV West African TV on sen ko hanki itta e bukkemo Guinée ngam hollirde kay ngakkugol ngarɗude wonande golle mabɓe ko fate gueɗe ɗe ɓe kappata leydi Guinée tawɗen gueɗe wona gueɗe jamiraɗe walla ni wona gueɗe dewnaɗe lawola hay seeɗa keddoɗen koye sifa jillu Ousmane Sonko hanki o to Conakry ɗum ko hakkude conférence kanko Ousmane Sonko hoore jaga leydi Sénégal kame nando mum ba wuuri ɗum noon jaydiyankoɓe namdima question Ousmane Sonko ngam hollirde wonande o saaha holno yiiri haqqe jaydiyankoɓe yaɓɓede e nder leydi Guinée gendiyankoɓe ko wayno Billo Ba Funyemangue biftaɓe hande o ken tolno e lebbi sappo pawɗi hay goto andata woni kanko Ousmane Sonko o holliti o woppiti ngal namdal o holliti addanimo ɗon haalande guinenaɓe hono mbaɗata addimo ɗon ko politique dawrugol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to banggue faggudu e ɗiɗon sifaji kala addanimo ɗon gueɗal gongal ngal to leydi Bénin jagorɗo affaire étrangère mo leydi Bénin yeddi konnguɗi hoorejo leydi Niger Abdourahmani Tahani ɗum ko caggal nde hollinno wonande Bénin ene bismi koninkoɓe leydi France e nder leydi mum ɗum jeeyi sababu noon Niger koko uddi keerol mum e Bénin yiɗa kay soldaji ɗi cuuɗayru naata e leydi mum ngam yidde dirtinde walla ni addude dillere e leydi ndi ɗum jeeyi sababu kamɓe ɓe gonani contre leydi Bénin kono ɓe goni contre ko systéme jokkodiral Bénin e leydi France jagorɗo on affaire étrangère mo leydi Bénin o yeddi ɗin konnguɗi ha memi leydi o holliti ala kala koninke leydi France ciifodiraɗo sifa suuɗayre ne naati e nder leydi Bénin holliti ɗum wodani hay seeɗa joolam jaberi kaldigal hakkude Russie e Ukraine yuɓɓirnoma hanki o toon to Istanbul leydi Turquie kono noon si fande nandiral yo jeygue darto heɓaki hen kono heeɓi hen ko wostodirde ɓen dumbaɓe e ɓalli ɓen koninkoɓe mayɓe ko ala ɗum konon Donald Trump hoorejo leydi Amérique holliti ene heeɓi oɗo saaha haaldude Poutine kamɓe Zelensky kamɓe kala ɓe tawdir toon to Turquie beele jaam duumiɗo ene wawa tiñade hakkude Ukraine
kame leydi Russie to Palestine ken tolnoyno gase nayo Palestine najo woni hanki waraɓe ɗon ɗo feccetino nguura moni kala ne doga gam addoyde nguura hewɓe noon kolliti ko koninkoɓe leydi Israël tollire mabɓe wonande kure haɓe mbasi hen pittali mabɓe hewɓe kolliti hen mette mumen mawɗe no feewi Israël dartini kala ko fate laaɗe mum ya ngara ɗum ko ñalawma hanki o toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Tel Aviv jeeyi sababu noon ko missile balistique mo ganduɗa weddi ɗum ko Yemen kamɓe noon ɓe kolliti ɓe dartini gam rentade oɗon sifa Pakistan wuro wiyetego Karachi ene tawi nder leydi ndi yerɓande leydi wannode gueliñade aled hanki jamma kadi ko yerɓande mawde waɗi ngoɗon wuro ha yettoyi ɓalal mir kaso ɓurɗo mawnude ngoɗon wuro caggal nde ɓalal mir kaso on yani ken tolno e dumbaɓe temedde ɗiɗo mbaɗe ladde dogui ha ɗo hen cuwa taw yiitede jolam jaɓeri musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabri men e jolam jaɓeri e ñallamo hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon tariyanke tawde ko bindowo jeeyaɗo kay tawde ko académie française nottirtunoɗo Pierre Nora ko on dewrute e joomum ñande ɗiɗi lewru korse ujunaji ɗe nogas e joyyi taw o yaari ko duuɓi capanɗe jeenayyi e tati jibsuɗo makko biyeteɗo hono Anne Séclair ene jogui sunade mawde no feewi e dutugol joomum hono mawɗo makko ɗum noon taw noon ko bayinago ngo ko kamɓe kay galle mabɓe wawi kadi kono bayini ɗum e wiide wonde kay tawko ko baɗɗi ko biyeteɗo tawko Olivier Nora ko on yettini on taw kadi ko ngoɗo bayinago toon to Italie toon de ene wayno ko volcan noddeteɗo hono Etna ko on dey o wawi kadi hono firñitade toon taw kadi o firñitite hen toon taw kadi wonande gaz uji en e jalti toon e ɗum ɗon mawne e mabɓe no feewi wonande no ɗum wokkitiri ni taw kadi ko toon to mo Etna ɗum noon wonno ko ñande altinare ɗiɗi lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi taw kadi kodde ko janagol mum ɗo toon e wonande e won on nokku ɓe mbi noon no ɗum wayni foof kadi wonani so hulɓinaki no feewi haɗata ɓen wangotoɓe e jokkude taw ko bangol gol mumen toon leydi hono Allemagne toon de ko ana Lena Bader ko Bak wawi dey toɗɗe toon ñande altinare ɗiɗi lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi yo won kay taw kadi ko gardiɗo assemblée générale des nations unies woni oni ko on ko mennoɗo wonde jaagogal gueɗe caggal leydi to leydi hono Allemagne to ko kanko tigui wawata kadi ɗowde sommet mbaɗo toon o taw ko wonande terɗe organisation woni jiiɗo juɓɓudi e ɗum noon wonata koye lewru septembre fandu arde Ukraine opération noddeteɗo toon taw kadi ko toile d'araignée woni dey to ko gueje jabala ɗum ɗon ɓe mbi wonde kay ko ɗiɗon ɗen tawata ko nate ene kollira wonde kay ko dronaji taw ko Ukraine en jani to leydi toon riche ɓe mbi wonde taw kadi ko fodde taw kadi ko ñalawma kurɗo ene waɗa jargu ngu ene waɗa toon ɗum noon ɓe mbawi kadi taw ko Ukraine naɓe ɓe mbawi wadde ɗiɗon dronoji taw kadi ko militaji riche en jane mabɓe toon ɗum noon wonande habaru o kadi e wi wonde wawi wiɓe kadi andude e wonɗe ne gueɗe kadi no ɗum yaari ni taw kadi ko ɗum wiyete ko tawi kadi ko toile d'araignée woni guese ñabala Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum redi tonguɗen e joolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sadoggo ngam weltare Ayawu TV. Alhassane Oumar Mbodj mo Sadoggo golle ma jooɗi peewi joolam jaɓeri golle ma jooɗi peewi to wurtede ngo Madina Gounass ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr to karallagal Saydou Abouba kettimala kijjam hiɗalde moon e Yahya Ndiaye ko yooɗi ala e laranam. Koyodi ala ndaranam mbiye kar machallah koyodi ala ndaranam mbiye kar machallah koyodi ala ndaranam mbiye kar machallah
tagi anduɓe ceedima golle maɗa e balle ma ɓiɓe afrique naɓe ceedima aɗa laaɓiɗe ɓe golle ma